En hollidiray banndiraaɓe, ko mi banndi ɓuro. Ay, hade ko faalaɗaa waɗugol lan ɗo. Sunina mi waɗan mi kala ko faalaɗaa. Hara buuɗi fof sa jooni ma. Artitaa ko mi waɗa. Min ko mi banndi ɓuro ma, mon frère. Ɗum wonno ko banndi yalta lan. Sey tawa men o wonde ton ɗon. Ay, kala ko ɗum tun ko faala arde. O waɗi wala. O waɗa lan kala ko faala. Hara o yoɓaama. Wala c'est la vérité ɓuro. Banndiyaagal ngal. Ɓe ɓurma banndiyaagal. Hannde ɗon kadi, wele wele. Il faut. Ami. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hey. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Andi jaka ko pande kene na tiro ni na chuta. La ilaha illallah Muhammadu. Hey. No ko pon ni. Se no ni to. Fabe. La ilaha illallah Muhammadu. Ay, tu te sais, tu vois, non, faut pas la vie. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. C'est faalani yewtu seeɗa. Anndi, dans cette vie, aduna o, goɗɗo no waɗa huunde, regrette. Et du coup, moi, la dernière fois, mi yawno ka famille ko malaaɗo. Quand j'ai été dans cette famille, giɗo makko, leur malade. On alaa ko yennaali. Hoyreeji façon fof alaa ko mi yewta. Mais mi miijitike, mi jonni miijo. Je me suis moi-même culpabilisé d'abord. Pourquoi? Fii honɗum? Parce que min tigiri mi anndaa ko fii honɗum miɗo marani malaaɗo sentiment. Je regrette très fort ko mi yehi kon mi ka famille makko, mi inni malade makko jogotude. Mi miijiti, mi tawi ko on colère han jooni. On colère ɗon ɓe wondi, ko ɗum waɗi, elle me dit jusqu'à présent qu'elle veut même pas m'avoir. Donc, étant donné aujourd'hui tu es là comme un frère, sago an a wallitoto lan, surtout dans ces moments difficiles. Donc, mi miijitike, ko ya wallan, waɗa stratégie pour mettre main sur malaaɗo, parce que la vie qu'elle est en train de mener, elle ne mérite pas cette vie. C'est pas sa vie. Mais si goɗɗo woni, mi anndaa, je pense bien, no mi renseignorino, c'est sa marâtre qui est proxénète. Et eɗen anndi la prostitution en tant que telle, elle n'est pas punie. Mais le proxénétisme, on punit ça par la loi. Mais non, je ne suis qu'un simple enseignant. Hannde, hannde, on est là, mais je te considère aujourd'hui comme un ami, comme un frère. Donc, ko ɗum mi noddirma ɗo, tu dois décider. Faamu, dégg nga? Donc, c'est ça. Bon, comme il a mis quoi, là, quoi. J'ai aimé aussi. Bon. Mi nani ko yiɗa ko, j'ai trop aimé encore. Anndi malaaɗo. Depuis, c'est une amie à moi. Intime aussi même. E sa yii fayda sabu makko, parce que ko sabu makko waɗi haa mi yalti école. Ɗum ɗon fof ko tawde Malaaɗo, no hiɗani mo bonheur makko on. Milan anndi Malaaɗo fewndo ko wonɗo ni, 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 ni. Billahi ko piiji ɗiɗi min minnata. Soit hara o gera, ma ɗum hara elle a été poussée dans ça quand même, en fait quoi. Min noon ko mari ko mi inna. En laala en wallindira. Min kadi si mi yehi ka maɓɓe ton, soi-disant sa mère, y a pas ce qu'elle va pas me faire. Mais ɗum ɗo fof milan muññi ɗon, parce que min miɗo anndi e hoore ko woni walla naɓude ton. Min mi fuɗɗi ƴettude renseignement makko, ko honto o tawete, inchallah en waaway mo yiide, yewten mo. Kala noon kadi ko annduɗen hiɗen waawi yahde fii no changera o sela ɗen golle makko ɗon. Min miɗo woni prêt fii ko ɗum. Ok, min kadi ko mi innatama, na ya décourage. Il faut foncer dans sa famille. Il faut foncer bureau makko ɓen ɗon. C'est que ko yummiraaɓe non, mi faami ko yimɓe tamaw, ko yimɓe yiɗuɓe goɗɗum, ko yimɓe min mi alaa goɗɗum. Mais la manière de vous parler la dernière fois, ça m'a donné à réfléchir. Ɓe innay non goɗɗo ko welay ma kananama. Moi, je prie le bon Dieu. Yo Allah wallan sur le droit chemin que je suis en train de mener. Mais mi wawata découragé ko. Si mi découragé ke, c'est une faiblesse totale que je verrai encore. Mais là, c'est la femme. Donc, Marella, je compte beaucoup sur toi. Et étant un ami, étant un élève qui est très intelligent, et je suis vraiment, vraiment comblé de joie. Ok. Merci infiniment. Toujours, je vais essayer d'utiliser. Anndi min alde mum o ngaccuɗa min e hoore am. An wala mi anda. Ah, jooni mi wootiri, mi wootiri, mi wootiri, jooni a faamu. Sérieux, haa jooni accita Allah, wala jiwde ɗo. Ko mi yaa jooni ɗaɓɓata hay so ko ndiya. Mi wootiri ɗin fii. Mi fii je ñande nganndaa non ko bonnu mi mi yeɓi kikiiɗe. Ko jeune jogo men handuno, a faami men yiide. A faami, kono ke ñande jemma wono dunola. Kono Allah waɗi laataaki na marno programme, a faami. Le lendemain, bimbi je ñande, o noddina men trace programme, a faami. Mi yaada ma ko notaire. Amen na, mi e yewti, mi naata ma ko nder chambre, o joɗɗini lan. A faami, min mi sukkude min naate tun, e mo lanndotako lan ko ɗuuɗi, men fuɗɗo ɗuma on ko woyu kan, a faami. Kono ma min naati, yo joɗɗini lan seeɗa, a faami. O lanndi lan si na mari compte Orange mo woni, min mo hii. Après, wanni lan dépôt. Ɓa wanni lan dépôt, mi fuɗɗino déshabillagol. Woni lan mi haɓ. Donc, ça m'a étonné, ɓa mi haɓɓike. Après, non, o lanndi lan ko fiyo no mi waɗanta ɗin piiji. An o waaji lan, mais keñane ɗum tout ça no bilan. O rokkere ko kanko woni bemba. Mo wayaade o sooda ma, o nanga innugol, mo wayaade o walde ma. An no woni wuro ma taw fiya on. Janjo mi haala ma, min jeñano no mi yiri mo non. A faami, oɗon ko aden sérieux. Aden sérieux jo yo soodi ma, o addi prix. Hey, min meɗen nganndi, min miɗo anndi ɗin TikTok ji fof, woɓɓe ko fenaande, gasara wewo so ɗetti comprimé taw wawata wadde ko watta ko. Ko depuis jemma men adduno, a faami, depuis jemma men adduno. Mais jeñande jemma laatonooki. A faami. Parce que mi nodduno men 5 heures, min mo asi programme am men o lafto. Woni no, e mi abboto, mo occupe men golle. Kono ɓay men yiide, no mi sikkirno, na non mi taw. Ɗanni no woodi woɓɓe wata, ɓe wata gollude hara e golle. E oɗon no, oɗon no mi yiiri mo non, oɗon no mi yiiri mo non. Mo timmi. A faami. Et puis kadi na fii margol buuɗi o holli lan. Geñande mbami naati o waaji lan. A faami. Mais ɗum ɗon tuusno lan, moƴƴa lan. Tuusno lan. Ɓayna mi few. Ah, jooni ɗum tuusno mo. So en jaɓiino. En ndaare no no jatto. Kono waɗi. Ɗum ɗon tuusanno, so en jaɓiino en accitayno. Fii kala no. Da lani tino ñamay tan haala ma ɗo fiyaɗa ni ma. Acci fiyam da perti ba ma kiɗɗe de min ga. Hankin ko mi wondi ko mi ƴetti kon ni ni ami lalan haala nde ma mi lanna fettude hoore am de. Da ande ko golla kadi piije hoore, selu kan haala ma. Jooni noon kon mi yaɓa lanji waɗ. Kono mi faɗa waɗu, a jokkata golle ma ɗe nguttinana hoore ma. On ko, on ko bonɗo taw ɓurma noon fiya on. Anda kalkidde yimɓe, min haalani ma mi rokkuta kalkili yimɓe goro toon ka. Sina ɗum si ko moƴƴunoɗo na a juulirde o yahayno. Jooni noon o accira ko juulirde o, Gondi goɗɗo mo anda, mo andama. Tu vois, on joɗɗina ma waajo ma, et puis kadi alay ko e nder ɗin piiji wonɗa. Donc, faamude. Mais mi nani ko wiɗa ko. Déjà, iɗa anndi ko wootuɗen ko ngaccita ko ɗum ɗon. Ko kala na, parce que ɗum ɗon gaynino naatugo ko njiiƴam.